ɗeɗo Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo. Wulango humpito nangodiri auditeur uji Piindi nani humpito ɓe paami. jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mon on calminama yindi on manama e jettode sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma soɗo waktu heedi 8h30 nangui 9h50 ko hemnude on nde yewtere witende Olel Piindi Subaka. Olel Piindi Subaka to banggue radio e karallagal mbiyen wonan en toon ko gandoli fadiga micro ko musidɗo mon Amadou Moussa nden jaada hen ela Zabassar to télévision régie wonan en toon ko Oumar Ndioboso kam e réalisation to banggue caméra wonan en toon ko Djibi Dieng tedduɓe heeɗiɓe on bismama e nde yewtere hande ko alarba 22 lewru février 2024 Olel Piindi Subaka law koye fuɗi caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jeten nene kamɓe baba kono en tigui jettirten dendagal ɓen heɗotoɓe en ɗo goni e nder jokli nayyi windere nde kala e kuuɓal ɓe mbi ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e worgo wona hen mbi kadi aussi ko sahal e ɓaleri dokken konngol Elhadj Bassar salmodira e bandiraɓeɓe Elhadj assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne caggal no jetɗen Allah en juule rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV te mbawi wonde nder dundu babadamo kala kono en ñaguima gueno joom mbaɗe bawɗo yo rokku en fartangue kala ko wawi yewtede émission wawa nanede famede Amadou Moussa Anne ko noon tigui a yettama a weltanama Elhadj Bass golle ma jooɗi peewi ɗum noon de wiye tan no mbaɗa e poussiére oɗo saaha nguleki hen banggue e ɗen gueɗe ɗo e wuuro lamorgo Dakar nana usto walla nana ɓeydo. Bon le ñalawma hande o ɗisi waylade seeɗa kono kam ha hande ittani couche poussiére o nen dow e nguliki aussi no woodi so yi ha ñalawma o ñawli no wuula no feewi ha ñalawma o ñawli mbi tan eyyi sa ñalawma o nangui seeɗa tan ko ñawli way ko noon mataw ko pulaar torankoɓe mi sikki gonɗa ɗo e haalande en noon Elhadj weltanama weltade kadi joguiɗen surtout dusodirde maɗa e kala subaka hande ko alarba 3e numéro de la semaine mercredi politique kono hande oɗo alarba ko bayliɗo to banggue politique ma en kaali fannuji goɗɗi ha tengti oɗo ñalawma 22 lewru février ma en gandu hooli o ñalawma ɗum ko caggal nde gandu jelliti garen e programme o seyani kame asi fof nde nani olel lelgo yewtere men e oɗo ñalawma hande ina woni alarba 22 lewru février hitande ujunaji ɗi 24 hino wayno gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weeyo gumriɗi en toon to anasim caggal muɗum mo en pay hen éphéméride du jour kakillaji poti nangude oɗo ñalawma hande ko wona ɗum ma en gar e revue des titres ko sifa e kelle gadane jaade leydi ndi ko wona ɗum ma en paw hen olel bedde noon hande oɗo ñalawma 22 lewru février ne wayno ari koye oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma biteɗo ñalawma ɗemgal neniwal journée internationale de la langue maternelle
en jiwtidi hen e bandiraɓe ganduɗa ko mawɓe leñol ngol kono kadi anduɓe gueɗe nafoore ɗemɗe guendije ɗemgal neniwal ene hen Ibrahima Mokhtar Sarr ɓe hen mbi Ibrahima Mokhtar Dare Sarr wondude e Mamadou Lo fofen ɓe ganduɗa ɓe ko gayi mawɗi to banggue leñol ngol ɓe gaddi hen jiyande mabɓe kona ɗum Olel diwan hono kala ñande alarba paɗen ko toon to Goudiri jokkodirde mo ganduɗa kam woni Siraji Ali Ba caggal muɗum ma en gar e Olel jillu fondation Wolle Ndiaye guila nde on ɗon jillu gilni nguɗon jillu fuɗɗi eɗen jaada hen e mabɓe ɓe kalnen holtoɓe tolni holtoɓe giwi e holtoɓe tindi e oɗo saaha ma en jokkodir hen e Ɗaha Moussa Ba e nder yewtere nde ko ɗon ndewaten pawen hen actualité kabaruji ɓurɗi yajji e nder leydi men Sénégal e oɗo ñalawma temdi jour hetta hen caggal ko ɗon tigui gudditiren ɓoggol ngol bandiraɓe jokko yewtere nde to banggue ligne téléphone o kono kadi toon to Skype joni joni o paɗen koye météo du jour ɓenno météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ciral tammingal gueɗe leydi ndi ene wayno ngal ɗon cetal kam hemnaten gonka leydi ndi to banggue hendu ɓuɓol jangol nguleyki hani ko nandi hen ina wayno ɗo ñalawma hande ɓe kolliti nguleyki ma tolno hakkude capan tati e jeenayyi ha capanɗe nayyi kin nguleyki noon ma teske surtout to banggue nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal diwan hakkudejo diwan funnague worgo ha ni e rewo leydi ndi ma teskikin nguleyki ɓuwol ngol ko jammo tan ɓuurata saborde seeɗa ɓe mbi ɗum ɗon ma limi hakkude nogas e nogas tati degré to banggue poussiére on teskade ɗiɗo dumunaji kala ɓe kolliti wonde on ɗon poussiére ma ɓuur haggude e asman o c'est à dire ko jiiɗiki ni ma ɗeppa niɓɓidde seeɗa wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dognoɓe werlaji ɗi yo ɓurata rentade ko yuti koye on ɗon poussiére mo ganduɗa ne wawi jibinde caɗele ni to banggue yahagara puɗɗortoɗen koto banggue nguleyki ɓuɓol ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar finɗo ko nogas e nayyi e oɗo subaka ma ñalde capan tati e tati Thiès e Tivaouane finton ko nogas e joyyi ɓenne kibori ñaldude ko capanɗe nayyi degré Mbour ko falde nder on ɗon diwan mo Thiès finɗon ko nogas e ɗiɗi ma ñalde capannayyi e ɗiɗi toon to Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana fini toon ko nogas e joyyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e jeetati Podor fin toon ko nogas e ɗiɗi degré oɗo subaka maɓe ñaldu capan tati e jeenayyi Louga fin toon ko nogas e nayyi ɓenne ma ñaldu capanɗe nayyi e ɗiɗi Linguére fin toon ko nogas e joyyi ɓe keɓori ñaldude ko capanɗe nayyi e goho Diourbel fin toon ko nogas e joyyi e oɗo subaka nogas e jeetati mbiyen e oɗo subaka maɓe ñaldu capannayyi e goho toon nguleyki ma teske ko hono noon e kadi Kaffrine fin toon ko nogas e nayyi maɓe ñaldu capannayyi ɗiɗi to Fatick fin toon ko nogas e jeegom degré ɓe kibori ñaldude ko capannayyi e ɗiɗi Kaolack fin toon ko nogas e jeetati maɓe ñaldu capannayyi degré Tambacounda e Koumpentoum fin toon ko nogas e jeegom ɓe kibori ñaldude ko capannayyi degré Goudiri Bakel ko palɗe nder on diwan Sénégal oriental fin toon ko nogas e nayyi maɓe ñaldu capan tati e jeenayyi Matam fin toon ko nogas e nayyi oɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e jeenayyi Kédougou fin toon ko nogas e nayyi maɓe ñaldu capannayyi e goho Kolda fin toon ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi e goho Ziguinchor e Bignona fin toon ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capanɗe tati e jeenayyi Cap Skirring fin toon ko nogas e tati ɓe keɓori ñaldude ko capanɗe tati e ɗiɗi Sédhiou fin toon ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi e goho ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en caral tammingal gueɗe weeyo leydi Sénégal joni joni paɗen koye éphéméride du jour éphéméride du jour caggal nde 8h fawi hojomaji capanɗe nayyi puɗɗortoɗen ko ɗo ñalawma nogas e goho février hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe joyyi joyyi woni 1858 e on ɗon tuma hawri koye gimmogol toon to wuuro Saint-Louis
on ɗon colonne woni colonne français ji manam tan ɓen ɓe ganduɗa ko France naaɓe wonnoɓe ɗo ene jiimi leydi Sénégal ɓen ɗon noon gummiri toon to Saint-Louis ko gam yaade haɓoyde ɓen safalɓe toon to diwan mbo waalo nokku keɗɗo to rewo leydi Sénégal worgo leydi Mauritanie wala noon ne wayno ko goto e nokkuji gonnoɗi royaume caggal nde sari on ɗon empire wolof toon to Jolof e saaha 18e siècle ne wayno noon ko ɗon e ɗon ni on ɗon intérieur ko wiyete ko hono colonisation européenne ƴetti waɗi jimadi muɗum ne wayno noon ɓe dokki on ɗon nokku ko wiyete ko Brak ɓe hen gari jokki hen nokku biteɗo waalo Brak nogase go lewru février hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi 1870 e on tumam hawri koye on ɗon le chef escadron Henri Philbert Canard ina suuɓa commandant supérieur towɗo e on ɗon 2e arrondissement to banggue résistance toon to Gorée officier to banggue carrière o yalti koye ran on ɗon ni ne wayno ni o heeɓino wadde ko witte ko mbiyen to banggue carrière makko militaire toon to leydi Algérie e ɗo e Sénégal kono kadi wonino gouverneur octobre 1881 ha juin 1882 nogasi go lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e joyyi 1935 e on tuma hawri koyoɗo biteɗo Ibra Degen Diop e on mo ganduɗa kam tigui woni Mahan Lat Dior Diop cuuɓa kamɓe kala conseil colonial des chefs des provinces to banggue canton tawi noon ko ɗon 2e circonscription ɓurɗo o hewde mbiyen waɗede ko wiyete ko représentant tawi koye ɗin commune aji 4 gonnode en exercice woni Saint-Louis Gorée Rufisque et Dakar on ɗon conseil colonial noon ne wayno tan so wonno hen ko membre woni terɗe cuɓaɗe tawi suɓoto ɗum ni ko chef de canton lomti conseil général en 1920 on conseil colonial ni ene wayno momtoya ko 1946 ñande nogasi go lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e joyyi 1985 e on tuma hawri koye on équipe nationale de football Sénégal ina fooli on ɗon coupe walla en ƴetti on ɗon coupe Amilcar Cabral toon to stade Bakaw e nder leydi Gambie ɗum ko caggal nde ɓe pooli ndin leydi yuɓɓinɗo kawguel score 1-0 on ɗon coupe Amilcar Cabral noon ne wayno tan ko ɗum compétition dendinɗo leyɗele kewɗe leyɗele sous région codirɗe e nder Afrique ouest africain Afrique banggue hirnangue ene wayno noon édition gadiɗo ko Sénégal ƴettuno ɗum tawi final ɓe pooli ko dowla Guinée loggi tati loggol gotol en 1979 Guinée Bissau noon ne wayno kañum yuɓɓinoguel ɗon kawguel dernière édition battidiɗo mbiyen ko Mali ƴettuno on ɗon final hakkude muɗum e Cap Vert logguiɗiri loggol gotol ene wayno ni on ɗon tuma kadi ko ɓen Guinée Bissau yuɓɓinno wonno ko l'an 2007 Sénégal noon heeɓi ƴettude e on ɗon coupe Amilcar Cabral laabi jonɗi laabi jeetati e nder sappo e jeenayyi juɓɓinaɗi nogasi go lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati 1993 hawruno ko élection présidentielle résultat ji muɗum Abdou Diouf hoorejo leydi on ɗon tumum subta lawol gongol tawi o heeɓi ko capanɗe joyyi e jeetati piccal capannayyi 58,40% e ɗin chiffrage valablement exprimé reema makko ko Abdoulaye Wade opposant e on ɗon tumo ƴetti dañi ko capanɗe tati e ɗiɗi piccal ndiga tati woni 32,0% e kala temdere nde ƴettuɗa refti hen 3e ko Landing Savané 2,91%, Abdoulaye Bathily woni 4e 2,41%, Iba Der Thiam rewi hen 1,61%, Madior Diouf 0,97%, Mamadou Lo 0,85%, Babacar Niang 0,81%. ɗum wonno résultat ji ɗi ganduɗa ɗi ko élection présidentielle 1993 nogas e go février l'an 2020 hitande ujunnaji ɗi nogas on tuma hawri koye kawrugol e ladial ɗo e Dakar caggal Rafi juɗɗo o wiyete ko Elhadji Lamine Ngom khalifa mbo wuuro wiyete Ngom Pal on ɗon cankiɗo ni lomtino ko khalifa lomtino khalifa e gonɗon e on ɗon khilifat ko Elhadji Ahmadou Karim Ngom l'an 2015 ne wayno ni o wirna ko toon to gonɗon wuuro o lomtima ni ko miñi ko tokoso Serigne Ousmane Ngom
ñande nogase goo lewru février hitande ujunaji ɗi e nogase goo l'an 2021 e on ɗon tuma hawri koye kawrugol e ladial omo yaranno e duuɓi capanɗe jeetati e nayyi toon to keur Amadou Yalla Diop on ko tawte koye falde Kébémer Amadou Bator Diop ko ingénieur agronome kono kadi o meeɗino wonde tergal e parti socialiste PS o meeɗino kadi wonde jagorɗo tambiɗo gueɗe développement social tawi ko 1983 tawi koto banggue ni gueɗe ndema domaine agricole woni kadi ha joni directeur Mbo Sayed et directeur BUD Sénégal guddirten ko nogase goo lewru février rawani l'an 2023 e on tuma hawri ko jaltugol aduna mo yarano duuɓi capanɗe jeetati e jeegom o wi manam ko Tamaro Touré o wiyete ko diplômé toon to école nationale d'administration du Sénégal ENAS 1967 ne wayno kanko ni wonno debbo gadiɗo wonde inspecteur du travail en Afrique de l'Ouest francophone on ɗon debbaji ni ne wayno waɗi juuɗe muɗum no fewi to banggue ko wiyete ko défense des droits des femmes en tant que membre fondatrice on ɗon association rewɓe juriste en association sénégalaise pour le bien-être familial woni ASBEF kono kadi on ɗon debbajo tawannomi activité ji darnugol on ɗon galle biteɗo village d'enfance village d'enfants SOS tawateɗo ɗo nder leydi meɗen Sénégal ko ɗum wonno e février du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma nogase goo février paaɗen koye souvenir dokken konngol Elhadji Abbas Sarr o artanene ko yewti holko ɓuuri teskade oɗo ñalawma nogase goo lewru février ko noon Amadou Moussa Allah jarama enen mbawi nangude nogase goo lewru colte hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati woni ɗinɗon sumgoji lefol laamu leydi Sénégal haɗni taw ko Abdou Diouf ni heeɓini folde gunɗon sumgol ɗinɗon tawni o heeɓi ko capanɗe joyyi piccal capannayyi e temedere kala Abdoulaye Wade dañi ko capanɗe tati e ɗiɗi piccal tati e ndigi e tati Landing Savané kañum dañno ko ɗiɗi piccal capanɗe jeenayyi e goo on ɗon position mo ganduɗa ko 1 2 3 4 5 ha 6 pour gañoɗen temps mbasen par ce que mboɗa andi reftude hen pourcentage o jumaɗe sattude seeɗa eyyi bon ko yidde wiide tan ɗinɗon sumgoji sen wawi raɓikinade ni ɗinɗon sumgoji ko Abdou Diouf dañno folde ɗum e on ɗon saaha dañino quand même hewɓe warnoɓe participer e on ɗon ɗinɗon sumgoji caggal majjum nan garten kadi ke duttugol e joomum on ɗon mo ganduɗa ko khalifa général walla ko khalifa toon to galleji toon to paal quoi Elhadji Lamine Ngom mo gandanɗa hoorema o wonino toon khalifa kono o rutti e joomi ko le 21 février 2020 kanko noon lomtinomo ko Elhadji Amadou Karim Ngom en 2015 kadi o wirna ko toon to paal noon tawate ko hedde diwan Saint-Louis ko noon tawate koye département de Saint-Louis e région de Saint-Louis hoore muɗum ko noon a jarama Elhadji ko yewti on ɗon e février